ɓuri enen yaw wona rewɓe teddi wonɓe Allah moƴƴin dewle moɗon yalla duurtu barke en e ɓesgu moɗon daroɗe ko ɓuri enen yawde worɓe daroɗe ete jangde nde puɗɗe ɓuri enen yawde koye kala mo janggan min puɗɗima ɗum piloti Fuuta hatta Madina Gulam fof min nawi toon ɓoggi pulaar min jaggat min kippa min telumen ɓoggol pulaar bandiraɓe mi señalana ɗum koye guerre wonde kadi somin keeɓi laamu Mauritanie min mbaɗata kono Moustapha Kamal wannoto leydi Turquie jawlami nde yimɓe gara janggo demgal min janggata pelaya ha nde ƴiyam hewno gañoji keeɗi leydi Turquie fof ene watte ene janggo kala moɗon jooɗi ɗo janggal pulaar ngal walla yo janggo ngal way kon ƴeftude fetel e koral uttine laamu ma woni sidanmetaya to kon malaɓe kon jonam wonko dañɗon ndiɗo leydi joganma Sénégal ha Cameroun ala min cippatama ɗo e France min dañi ɓiɓɓe moɗon janggoɓe soɓe gari wadde baccalauréat goto e mabɓe fof wawi suɓade ɗemgal pulaar wona ɗemgal ɗeɓal woto pulaar heɓat toɓe sappo e jeenayyi pulaar nawɗum min to université ɗum mi sifi noon gueɗel gotel kadem yewden yewde nde hande Sorbonne koyete inal ko kala mon ma ala baccalauréat wawa janggo toon pulaar so naati toon ko wojji noppi en tubakoɓe janggui toon ina jangga ɗemgal mum keɓon koye deg keɓon licence keɓon maîtrise keɓon DEA mbaɗon doctorat d'état hande ko sehlam Cameroun naaji Mohamed Ali Modibo docteur d'état kanko jogui hande koyete jappere jangguel ɗemde yankagal Sorbonne donc joom suudu makko Allemagne naji woyti ne Ursula Bumagar ɓe noddi hanki ɓe mbino koɓe gara Mantula jooɗi salmindima yimɓe ɓe muñi noon so ummimde moya pari mbo jogui ɗon golle ha yontere naroore nde hande min jokkoɗi noala baccalauréat janggata pulaar ɗo Sorbonne te ko tubakoɓe jogui toon ina jooɓe lewru fof wiyete 35 hay 45 no ujunere no wofana ene lewru eɓe ɓuuri enen ɗemgal meɗen bitta ene ɓamto so goto mo yi hande Amérique so yiiɗi janggude pulaar koma jogo baccalauréat eti wojji noppi en ƴelti ɗemgal men bangue ɓanga laamu Amérique toɗɗumen kalisaji sono gari leydi riche to min jangganno to wiyete médinaire no e atnachignan rewɓe riche worɓe janggoɓe toon ɓe taala baccalauréat a janggata toon ɗemgal pulaar si wojji noppi en ko riche naɓe jangga ɗum tagui todde pulaar ɓurde moƴƴude juni babani men ko riche fewi ɗum biyeteɗo Zubkov noga joɓi ujunere nafat men ƴeewe hande Amérique naaɓe ɓe gummo Amérique ɓe gara Fuuta ɓe mbaɗa wutte jooɗi hono wutte yimon ɗi ɓe puuɗo ɓe mbaɗa cakkaji mbiya ɓe mbiyeɗa ɓe mbiyete Kumba no jetteɗa jettimi ko ba yol ɗo gonɗa ka pulla ala min ko Amérique naaji ko mbatta ɗo ngal ni ko witti ɗemgal pulaar ene janggan kuuɗi ko nuurno joole kono jooɗo golle buuji te o waɗa ɓini janggan oɗo moƴƴino moyena hawjide moyena hawnani ƴe bandiraɓe moƴƴi hande ɗo Sénégal ko debbo Touba biyeteɗo noten melɗi médecine inanɓe Thiès ɗo waɗi dental pulaar ne wiya tosta ko million uji jeetati CFA wattatte soodi galleji soodi otoji kadi ina yoɓa yimɓe ine jogui ɗemgal Amérique naaɓe gaddi tottete million uji ine jogui pulaar enen jooɗon ɗo e France eɗen mbiya ɗum kono menen golle fuyde ko bonande golle ko hangaɓe toɓɓitoede ko wayni i suka debbo teddu so ñasaɓa guerre Amérique naaɓe ko docteur ɗemgal pulaar koñum fewni feƴƴiɗi tan ari ko million uji tetta o ƴefti andu nonɗuɗo yordoworo jalel kanko yoɓat ɗumen ene jaɗit pulaar woƴƴiti doctoreɓe data Mamadou Ndiaye professeur uti université Dakar Diabo Fulɓe on Amérique naaji ɓoɗejo yoɓa ɗumen ɗi jallide pulaar woƴƴiti Farika en doctoreɓe jangguinoɓe université Dakar ɗomo yoɓa ɗumen o waɗe ɓinigal en ƴelli ɗemgal men totti miyoɗumi yoɓa gaɗam ɗum min onon jooɗon ɗo mbiyon ko ɗum bolle puuji kono sababu pulaar no foti jangge wonɗum kono saɗeje e holno mbattina pulaar janggi kala parti ko mbawɗon wonde so yimɓe ngari ɗon mbiyon gotan mbiyeɗo ko ɓuuri yaw ɓiɓe cippire laamuji mbere ɗemgal men ne yettode laamu jangge e recherche ɗe Afrique to école primaire yetto lycée yetto collège yetto université kadi ɗemde men ɗe laamore kala ko jiɗɗa wonde to Sénégal to député jagorgal hunde fof keɓɗa hen taw ko ɗemgal ma so tawi en jettaki toon jawta ɗon cippire ɗen ken monaɓe en radio Sénégal kadi mbele pulaar e wolof ina ponde radio Sénégal mbele pulaar e wolof ina ponde ene télévision mbele eɗen keɓa radio pulaar wonde darde Tidiani en bandiraɓe mo yiɓe enen tedduɓe o gorko mawɗo enen tedduɗo wonno enen mawɗo
fedde den noon enen hedde radio keɓen télévision men ban wenal ban radal men koko tata miyata siftino gueɗe jeetato ko waɗa leñol gueɗe jeetati mi siftino on ɗum ko hara men jeeya ɗemgal men haala kala nokku ɓe gonɗa seeɗa men tedduɓe so ɓaɗi hutbaji e hutɓe pulaar caggal mum leƴƴi gonɗo ni watte ɗemde mum so mawlude ari yoɓe mawlu e pulaar bandiraɓe ne moƴƴi ɓenen tedduɓe jangguɓe français ɓe wonɓe ɗo ɓe yoɓe ngar ɓe naata e kawtal ɓe gadda gande mabɓe ɓe mballa on bandiraɓe moƴƴi ono hatanteɓen tedduɓen dariɓe ɗo ɓe hoɗe mon andi pijuloji men hanki onon heddiɓe mo hoɗe mon ganduɗo pijuloji biyeteɗe mbawi jalal ɓe ɓalli ɓuɗɗe moƴƴi ñalɗi fuuñ sinno joni sagataɓe ɓornoma comtiɗi wiyama tugguni wuuro mani o hohoɓe leydi ɗi fo yoɓe ngar yimoɓe mbawi jalal enen ngar kono man mbawi yimne mbawi jalal gar yimana men ɗum ƴeew ko yimɗi yawde ñokkor mbiɗa ko woni kan yew bayo mbay jiggo bajalala lalal bayigo jiggo sirekeede go minen gawaɗi ko go mi fodde bo jiggo wamalla hen go galwema go mallandalma jiggo bomi yimi jot go ɓitte galale go yummo hoƴƴi woy go baabo hoƴƴi jag go hoƴƴi jag jiggo on hoƴa kono mon tan pijuloji ɓiɗi won mawɓe tedduɓe gonɗo on kadi bugalde kol gande pijuloji bugal haalande ko woni bugal gal ɗo ɓe lelo jaafoɗe fawa ɗum junngo fawa ɗum koyngal kono enen niɓɓeɗe ciiɗi nuɓɓiɗi holko rewɓe waɗɓe mbaɗanno hanki ƴeew wiyata pala holko wiyanma debbo noye fulade wima an kam ka holko bulata bula ƴeeɓe lalode e cuuɗi nimɓiɗi kono mbaɗa kaw guele ɓuura ala sigen jaggoɗen mbiya ɗum so wona ko buula ɓuuri ala ko bolel ɓuuri ino wawi widema kadi so es wima ya mahan ɗum suudu nebam ko ɓeere nebam holno mbatta ayi mbiya ɗum ala sagi sukkani ceɗel nan e yo ƴew mi hay goto miijoɗa ja toɓanemo haalede fof ɓernde maade wiino waɗa ko boni suka debbo o yalti ha jiidema boni an gorko a toɓe ƴew ɗon oɗon ɓesndir neɗɗa sabu neɗɗo fof neɗɗako nane mum dammoli nane mum joni ɗo ɗo gonɗon ɗo holko togoti foola ɗon ɗo ko neɗɗako walla ko dammugol ngol gol fof tinno neɗɗako ngo foola dammugol ngol nimako mum jalɓe nderonde mum sel a dañi wutal randuna e gaɗa kono a dañani wutal nde dikkoɗɗa karawal ay siga debbo jaabu debbo ni annene kay sa dañi tuuba wir a dañi tuuba danduba e gaɗa kono a dañani tuuba ba calnoɗa janngol so tawi tan ko debbo o hay wo jagga wutte gorko o sarat gorko o jagga junngo ma hanki e nden ni ɓen ndimako wino ɓiɗɗo gorko o ren ndemako ɓiɗɗo debbo o ren ha o rese ko tawre mbomako joom galle makko gonon sehilaka hay goto miijata ko ɗeɗo ni ɓeɗo on kadi hande tubkoɓe mbiyata wottede mémotechnique psychologie psychologie mbiyato yow ɗo yewtere nde mito tonono konngol mamit miyata yow ɗo yewtere mito toon konngol ƴeew ko yette kadi ɓen sukaɓe ine ɗiɗi walla ƴoƴani min goten yeru ono fon gandum yimɓe kala ƴeɗɗe wima kaan mbiya ɗum na wima kadi fof joguidiri kocci gadde jo kaw joguidiri hocci gabbe jo kotta haala ɗino tonorete diallo sewi lammo gandum gel bilmagre mawɗi militaire uji waɗi onene mawɗi doñen ha tar diallo ɗiɗi kadi ɗum ɗon on ma garta machallah jaaɓi jawin deften onji e ko rewi hen ko rewi hen ko rewi hen kene men mbiɗi mi yooɗo yaltude mi tottoni konngol toon jogui namde ɗon so wonko ɓeytono ɓeyton koyenen ndendi ceerno tedduɗo ɓe mawɓe fof haɗa ɓe yaaɓe debde konngol ono rewɓene wata kerse kala ko jiiɗene kaale koyenen ndendi miñam diaw ƴeew toon ko ɓeyta hen ɓeyda Allah jarama eno jarama Seydi Diaw